Jamwale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe o Pinji TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dude baba damande kala min simbone kelle gadande robinde jayndeji talata 13 lewru mai 2025 bisimilla mo kelle gadande robinde jayndeji pudortonen ko jayndi gendire leydi Sénégal jayndi Le Soleil ɓe garti koye horejo leydi ndi e tawtorogol makko ngun jillu toon to leydi Côte d'Ivoire tawi kono From Africa CO kanko horejo leydi ndi o arti e ɗin ambition ji wonande pellitide ɓe jogui fewde leydi Sénégal to banggue wonande to banggue karalle ketede e yiide jayndi Le Soleil Dakar expose ses ambitions numériques jayndi rewmi quotidien ɓe garti koye wadial sunnu nawet kanko mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko e tawtorede yo kay jagorɗo ɓe garti e pelliti ƴettade ngam handade ko yite ko kam heɓanade ndungu ngu kono kadi ɗen pelliti ƴettade ngam tigui wawde daranade habde eɗen dijje tuɗoje ɓe garti kamɓe rewmi quotidien e yiide kanko horejo mawɗo jagorɗo leydi Sénégal Ousmane Sonko ɓe garti e yafuya ala e ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui jogui madili ɗi ganduɗa ko dariɗi e ɗon ɗo lappi ɗo ganduɗa ko dijje tuɗoje ɗe ndewata jayinde l'info quotidien ɓe garti koye les 10 commandement Ousmane Sonko kanko mawɗo jagorɗo ɓe jetti ko abbi pellite sappo ngam tigui haɓade ɗen dijƴe tuɗoje ɓe garti e ko yitno to banggue wonande puɗɗugol hani e gasnugol ɗen ɗe ganduɗa ko maɗele hani e yoga e chantier ji ɗi ganduɗa ko ma golle mumen darto ɗo ko addi ele sappo joyi lewru juillet ngam tigui daranade ko yete ko dijƴe tuɗoje ɗe kono kadi wawde haɓade ɗum tigui e ndungu garo o jayndi e l'évidence ɓe garti koye affaire Birima Mangara ko abbi e milliard uji sappo pawɗi temirde joyi million copreje men franc CFA woni ko tuma toɗɗugol wonande retirde copreje omo ganduɗa ko Biram Mangara ɓe garti omo ganduɗa ko Cheikh Dieng gartuɗo e l'urgence de réformer la haute cour de justice o arti baylugol hani e cappitogol on haute cour de justice caggal nde joyo e ministre uji en mbaɗa mise en accusation ngam notoyade haute cour de justice jayndi l'évidence arti hen jayndi point actu ɓe garti koye on dialogue national ɓe garti koye APR ensuite dans sa volonté de boycotter le dialogue national ɓe garti e landa APR yo kay jakke ɓe ganduɗa ko kay tigui cali notiyade on dialogue national nden yewtere nde ganduɗa ɓe garti noon omo ganduɗa ko ancien premier ministre Oumar Sarr ko noon kadi Nicolas Ndiaye e landa LD holliɓe wonande paari notiyade Amadou Ba e landa PDS kañumen ne jogana jorto e ɗamamuya ma notoyo ɓe garti noon e yoga e won jagge e landa APR ɓe ganduɗa ko saliɓe notiyade caggal nde ɓe kolliti wonande mettede ɓe jogui fewde e nguɗo laamu ko yetno ko e réduction des comptes jayde point actu ɓe garti e Azoura Fall mo ganduɗa ko baɗaɗo hanki garde à vue ɓe ganduɗa ko yewdiɓe Pastef kolliti wonande caɗele o jogui to banggue ko yete ko raffi hakkille jayde tribune quotidien ɓe garti koye le régime menace Jeune Afrique Diomaye adoupe le magazine ɓe garti koye ɓen ɓe ganduɗa ko kay tigui goni gouvernement walla ni régime Pastef hollitɓe wonande alay sago ɓe kabo on magazine Jeune Afrique koye on saaha kanko horejo leydi ndi o waɗi accordé notade tigui namde jabtule Jeune Afrique e jillu makko toon to Côte d'Ivoire ɓe garti une batterie de mesures prises par le gouvernement pour leur hivernage ɓe garti koye ngam kabogol ndungu oɗo to banggue ɗen dijƴe tuɗoje saabi pellitte kewɗe ƴettade umorade mawɗo jagorɗo Ousmane Sonko Azoura Fall hanki o waɗama placé en position de garde à vue yide jayinde tribune jayinde l'observateur ɓe garti koye la bombe des indemnisations ɓe garti ko abbi e milliard uji joyi pawɗi capanɗe jeenayyi e jeegom million e copreje men franc CFA woni ko totta ndamordi e ɗin ɗi ganduɗa ko janguji bannoɗi e hitandu ujunaje sappo e jeenayyi totti hitandu ujunaje ɗiɗi e nogas e nayyi ɓe garti noon e on ñalawma mo ganduɗa ko ñande jeenayyi lewru février ngun jangu saabi nde wayno ɗen copreje totta to banggue ndambordi wayno ngal ɗo gollorgal synergie africa kemgal ko abbi e milliard uji nayyi pawɗi temedde jeenayyi e tati million e copreje men franc CFA ko noon ne kay e ngal gollorgal henan sin ɓenne kañumne keɓi ko abbi temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeenayyi e goho million e copreje franc CFA jande l'observateur arti toon to jam weeli ko gorkajo jooɓiɗo fitandu joom suudu mum duuɓi sappo e jeegom ɗon ɗo hollita wonande yiide kadi duppude kin goski ɓe garti tawi ko caɗele dokkugol ndiyam addi gon wargo jayinde vox populi ɓe garti koye Azoura e Kayré 220 garde à vue Azoura Fall hanki o caggal toon nde o namde jabtule toon to
cybersécurité kanko Azoura Fall o waɗama garde à vue ko nonne kadi kayre 220 on mo ganduɗa ko dewɗe e ɗin konguli kamtorindi ɗi Azoura rewno kañumne waɗama garde à vue jayde Vox Populi arti hen to jayde les échos ɓe garti ko e yetno to banggue wonande organisation des semaines culturelles ɗin juɓɓingol ko yete ko noon e jonte pini énorme scandale dans les écoles ɓe garti noon ko e teska wato toon to Casamance ɓen sukaɓe waɗannoɓe on ñalawma pine toon to yoga e ɗin école aji taskama noon koltugo fewani kaddugal cekgal adda saabi mettere e fewde e ko yetno e ɓesguji leydi Sénégal les échos arti e Cheikh Dieng kolliɗo wonande ko yetno noon to banggue wonande réforme préalable de la haute cour de justice kolliɗo wonande alay saago cappitugol waɗa e toon to haute cour de justice guila nde ɗum darna caggal nde ɓen yoga e ministre uji mbaɗa mise en accusation kanko Cheikh Dieng o arti ko yetno noon to banggue wonande e nguɗo laamu hande o ko yetno noon ko yetno e on haute cour de justice ƴeewoyen jayde le quotidien ɓe garti ko ngun jangu ganduɗa waɗi hakkude ɓen ganduɗa ko MFDC kamɓe e koninkoɓe leydi Sénégal ha goto e koninkoɓe majjuɓe melew jiitaka toon to Djignaki saabi ɓen ɓe ganduɗa ko société civile casamançaise namdima nde ɓen ɓe ganduɗa ko MFDC en gaccitte wonande on koninke ko abbi hande e lewru ganduɗa ko majjuɗo taweteɗo e juuɗe kamɓe MFDC en le quotidien arti o mo ganduɗa ko Azoura Fall hanki o caggal nde o waɗa enquête o waɗama placé garde à vue hande mo huccit e procureur de la république jayde rewmi jayde le quotidien arti hen jayde rewmi sport ɓe garti koye CAN U20 ɓen ɓe ganduɗa ko waroɓe leydi Sénégal hakkude mumen e Nigéria hanki o ɓe jani caggal e on quart de finale ko nonne kadi ɓe pertiri wonande on mondial e yiide jayde rewmi sport kono ɓe garti e on saccage jangu ganduɗa waɗi e bis mbo Jaraf sa wi ɓen ɓe ganduɗa ko AS Pikine waɗi porté plainte contre X e yiide e jayde rewmi sport bandiraɓe tedduɓe yeɓen ko ɓe Pindi TV ɗum woni ko min dobinnomon kelle gadane roɓinde jaydeji subaka hande o adimen ko alarba janggo sahore welede Allah. jamale mon bandiraɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV min calmini on ɗo mbawɗon wonde dundi babatama nde kala min bisimon kelle gadande roɓindo jaydi talata nogasi joyi lewru mars 2025 bisimilla wona kelle gadande roɓindo jayndeji puɗortoɗen ko jaydi gendiri leydi Sénégal jayde le soleil ɓe garti ko yalhaali faggudu mo ganduɗa ko Edouard Gamayel tawi ko kay tigui ardi on mission mbo FMI Fonds monétaire international ɗo e nder leydi Sénégal ɓe garti ko yetno e to banggue faggudu leydi Sénégal o arti yiide la démarche de transparence et bien